leydi Sénégal suudu sarɗiji ni jiiɗon hande ndu ko dawe natri en nde wino to wiyete assemblée constituante on jamanu yimɓe mbitamo assemblée nationale kono ɓe ganda ko assemblée constituante wonno toon wi ɗum noon ko subtaɓe e nokkuji ɗi eɓe gandanɗa ɓe koɓe taniɓe gonno ɗo enen jiimi e nokkuji ɗi ɓen noon mbanno suudu ndu ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi suudu ndu wayla hankkadi ndu laaɓe suudu sarɗiji ummiɗo e nokkuji batti arde ɓaye yonte munen ari ɓe tanira munen gonno ɗon lamɓe ɓe natti wonde ɗo ɓeɗo noon sumgoji ɗi yeehi ha jogui sifaji kewɗi ha watti hankkadi ni ko landa kala watta ko pecce ɗiɗi feccel gendire e feccere polgu donc gono feccere gendinde nde ko nokku foof ene jogui mo gandanɗa hoore maɗa ko on waɗa ɗon foɗodire ɗon so foɗima notodira nokku o e ɓeɗo noon wonna ɓeɗon polgu ngu ɓen gandanɗa so landaka fooli ko yimɓe muɗum cubtete hen mbaɗe hen daga suudu ndu fecci pecce ɗiɗi 160 sarɗiyanke ɓe 80 ɓe koye nokkuji ɗi gummi sa 80 ɓeya koye polgu ngu gummi ɓen kala goto kala wiya noon yo jooɗone leñol yo jooɗone ɓiɓɓe leydi ko ɓiɓɓe leydi ɓe jooɗani walla ko landa nde ɓe gari nde ko gon landa ɓe jooɗani sabu ko landa addiɓe ɗon noon oto jecciten ɗum